Andre. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Nyalli. Anyalla ja. Jawanam. Temnyashra. Alhamdulillah. Madumni. Jettal. Bismillah. Banima. Bismillah. Bah. Awon ya la jam. Oui. Ko no mbirda yo mar lawnira. Raison pour laquelle wokum haaju jam ko ngarmi. No sadi wiruma ne ko non. Oɗo sugu debbo on yiɗi tampindem te mi ɗaminaki min tampude par ce que ko debbo mum desmi ngaddumumi ɗo ko par rapport e visa ko debbam lembel mo jogui debbo jeewo ko ɗo ɗo woni nan ɗo woni wonde sukaɓe mum ne jogui kayitaji mum légal certificat de mariage etc. olon ko ni tan gaddi kanko ko visa tan jinat mum no ari luwanmomi galle à part le fait que noon mboɗo joguino activité ji ɗo ɗum addanumi yidde addude mum pour min mbawa gollodade hen o walla mi wadde géré par ko économiste mais à la fin o yalti hen o nani kabaruji bonɗi ndin mbaɗi o tomi ar galle makko otomi ɓaddon 500 métres otomi noddumo carabinieri mbaɗnimo convocation comme quoi yomi ɗum mi yi ɗum ɗo ɗum wala preuve mum filmé wala preuve muɗum écrite wala preuve muɗum audio mo ganduɗa neɗɗo ne wawi heɗade yiye nana hen dirɗe pigal walla ƴattode walla joni kanko oɗon jogdi sukaɓe malla ɓe galda haydara eyyi min kam ɗum foof e wade noon mami ƴeew ɗum mami ƴeew haaldude kanko e avocat makko mami ƴeew haaldude mum oɗon somi haalde on mami ƴeew ko wawi wonde hen foof mami noddide somi jaaɓi d' accord waɗi fayde ɗum noon mi salminimi juurima ok moƴƴere Allah e maaje merci waɗi fayde